السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تشيرنا مال ان تشيرنا الهجبة اصلا من نام دورام من نامي نام نانغال كارمي هدي ما وجوج ما دا تاسي بالا بوكل وجوج ما تاسي دا فوف قال لا دوكو غوانغا سان هايتو بانغ الاسلام ان صلى الله عليه وسلم يقول المؤمن القوي افضل من المؤمن الضعيف مؤمن تشمبولين بر مؤمن لوه نيوفير يافونو نيوفير woɓɓe no pamir ɗum janggode karate en ko nandi hen no wana ɗum ko gollirde hakkille mum e tinnade gollirde hakkille mum e tinnade wata waɗa tan ko heɓma fu nodda yimɓe balle kam paɓol yo taw aɗa jogani ɗum précaution ono janggo tubakoɓe ɓe mbiyaton ni yo taw aɗa fewtinani ɗum kono wana tan aɗa ɗacca hoorema e juuɗe hoorema tan ko heɓma fu pawa e Allah aɗa andi hay to banggue dina lahdarne wiya en wala ɓulu hatta yaaha dinillah woto neɗɗo jooɗo tan wiya ha Allah hando kam no ha Allah fewno kam tan faw hunde fof dow hoddiru Allah hoore jaɓani ɗum Allah hoore muɗum wi min mi ittata ko woni e juuɗe moon so wana canzon ko woni e moɗon eyyi mana mi sansata fiyako moon sana canzo ɗon wata neɗɗo jooɗo tan wiya mi ñaguima Allah Allah hokkam gawri Allah hokkam gawri Allah hokkam gawri tan laddene ora jaɓani remde goɗɗo meɗino yaade to ceerno wiyo gollammo ha o heeɓa gawri ceerno wiyum probléme ala wana hikkano ko mo wuuri gollannammami kono so Allah jaɓi golleɗe ko hikka puɗɗata o itti kakol jaajgol o rokkimo o wi ngol ɗo kakol ko hikka e puɗɗotoɗa ndema ha owla sa warñi sa waaƴi irta waaƴo ngo e kakol he hikka ndungu sa hebbini ngol waaƴo on saaha ko waaƴo ngo gollirammi e kawri ma ndi inchallah hitande arora heewan kawri donc o yeehi raɓɓidde haal tan o waɗi noon e nder hitande tan heɓi gawri ha heewi o addi kakol ngol taw ngol heewi o wi kono ceerno min no hikka gawri kemmindima anda hay sa gollirsima ɗe heeɓa hono mayri ceerno o yawa gassi a tinnoto tan tinnare nde ko ɗo tan fawino wona bindi goɗɗi wala nasigoji gaɗanano mami ko a tinnoto tan e wata neɗɗo wi tan Allah hokkam gawri tawa juuɗe a remata Allah hokkam daabaji payɗi tawa a aynata eyyi ɗum wawa wonde arde aɗa andi annabi sallallahu alayhi wa sallam goɗɗo meeɗi arde hawre muɗum ina ɗacciti ngeloba muɗum o wi yo Allah ren annabi wiima ala argay o tongu walla sawdin no pamirte wi sa telima ɗum mbiya yo Allah ren kono ɗaccita tan ngeloba hunde ko watta lewru lebbi ɗiɗi yarani tan ɗaccita ɗum yaaha nder ladde aɗa andi ɗum Allah ren ko gonga Allah ne ko denowo kono anne sawdin donc ɗum waɗi ni ngeloba hoccetake aɗa andi sa kulla ɗe daabaji ɗi fu no kocce nder ladde kona ngeloba ngeloba sa hawre mum nder ladde watanaw gadda mbiya a hocci donc tinnare ene e nder saria to banggue saria hoore mum tinnare ina toon saria jaɓani tan neɗɗo jooɗo ñofo taw hay hunde an wawana hoorema hono no mbaɗen hande ni hunde men foof ko tubaki kala ko tubaki ala en jiiɗa eyyi hunde men fof ken jooɗiɓe kalis men ko kamɓe leppi men ko kamɓe paaɗe men ko kamɓe ɓorɗi men ko kamɓe bikuji men ko kamɓe bo hunde men fof ko kamɓe orke ene eɗen jogino ɗum ɗo fof en ɗaccu tan ɗum ɗo fof eɗen jogino ene en ɗaccu tan bo ɗum waɗi wajibi woni maccuɗo tan ko maccuɗo hakkille woni maccuɗo tan kalfaɗo ko maccuɗo hakkille bo ko ɗum ni ɓuuri hewde bani adama to hakkille ma hoote hunde tan hanti ko nden hunde tan hankkati gomata ko nden hunde tan jiiɗata bon kala ko nde jillani ni a yiiɗa kala ko nden hunde jillani a yiiɗa ɗum waɗi awa hayto neɗɗo haqqille mum heedi to ko toon dañal mum ɓuuri yawde ardude aɗa jogui ɗo biya aɗa jogui baara aɗa jogui nayi aɗa jogui guese kono to hakkille ma ɓuuri hedde majji to tan ko toon dañal ma ɓuuri ardude ko ɓuuri hewde souvent saaha ko toon dañal ma ɓuurta ardude bon enenne hande hunde fof en goppu tan aywa ɗum so en jii kedda ɗum ono en jii kedda ɗum chinois en yahandema e iran en ɓeɗo farisi en ɓeɗo kamɓe tubakoɓe hande ɓe ñalla yeddodirde gueɗe tubako wiyaɓe ɗacco wiyaɓe ɗaccani wona goɗɗum eɓe keddori dina mabɓe eɓe keddori finata mabɓe eɓe jogui gandal mabɓe saaha foof wala foof mo mi hiɗinoma débat goto goɗɗon haala George Walker Bush hono o wi e mbi hol fu mo ɓuuri anje aduna o o wi o ɓuuri anje ko Mahmoudou Nijade ñande hen min cikkunomi on wonno président Irak Iran ñande hen cikkunomi o wiyanno ko oɗo
Ben Laden kono wi ko Mahmoud Nijad buri anji kono homo buri yidde jaggudo ko Ben Laden donc ciagal mun bi holmo buri fu jabande o buri jabande ko Jacques Chirac parce que on wi nomo hare Irak ne o baye hen hebbe solution ko wana bamandurde fetlaaji bo tawi vraiment perdre mun kewi hay sinno tawi ay wonko wadi kono perdre mun kewi bo ko jidmi wiide san neddo wa heddorade fina tawamu heddoro diina mun taw ene tinni kono kadi wi tan acci huuno mun fo juude neddo goddo ko ka keddido makko ko wi fu dum mun ko wadata dum kadi en bamtutako parce que diina ka yahan bo en kebata hay ko mbi ko parce que souvent ko ndebe tile hunde ha laabi ndek ko ndebe ndokata enen dumin teleji mabbe ndebe tili be ndokka en radio mabbe ndebe tili be ndokka en mobalaji mabbe wi France Urvar huuno fu mabbe tilo hen ha laabi ndebe ndokka en bo enen ked rewde hen tan woni en galanaga ko muzabzabina bayna nas yaf on mo bokka ngal do juuti bo yahudem be en kadi ko Allah wiibe non donc wiibe wi de annab sallallahu alaihi wasallam arbe ganditi munde wi kafaru bihi be pennimu fala'natu llahi ala alkafirin kudde Allah woni do kafir masalan ko Allah kambe be do fof ko Allah wiibe ko be hefrebe fawade do wana kambe yimbe mabbe de on ko yimbe rewbe be hande be yimbe heddibe rewde be hande be ko ben gun hefrebe parce que ben kefragal surte arab ko fennudu tan woni kafir ko fennu ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam njafo don no noddandu natino hen donc ko jidden wi tan ko Allah wiibe kambe fof ko be hefrebe rewbe be hande be wana kambe saande be ngurunde rewnobe mabbe la ko rewbe mabbe hande be hande rewbe Ibrahim walla Musa walla Isa be ko ben woni hefrebe parce que be jabaani annabi sallallahu alaihi wasallam parce que kala ulul azm gardo wajibu on daccan lawol mun onon dewona joomu parce que nara annabi Isa wi kori mudum mo wi ya bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bana yadayya min at-tawrat wa mubashiran bi rasul ya'ti min ba'di ismihi ahmad falamma ja'ahum bil bayyinat wi ne isa wi yimbe mun be wi e bani israila en min ko min nelaade fewde mon medo gondin annabi benninodo o e deftere mudum dum woni tawrat tamede weltinira on annabi nara ciagalam wiyete ko ahmad kono de on arnonde be mbi ko bilaji chalimu halat donc kala chalidu annabi sallallahu alaihi wasallam woni muhammad on ko kefer dum ko allah hor mun wi non nas qur'an ko dum watta enen ne defta hen kono enen mba hefdir ne mba wa aywa wi dina ko juldo ko allah wi non donc lawul allah wi ngul kala mo rewani ngul ko no o wi ni ko non deftirten hen inshallah.